Kode Radio International nangoyɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barkamen be wakkatire nde, barkamen be fottugo nder taskaram jaminɗi hande. Diga jamdi 8 yanugo jamdi 8 reta wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Min Muhammad Abubakar Bokos foɗantol labangal taskaram jaminɗi hande. Nder taskaram jaminɗi hande min godi rahotoji diga Abuja lamorde lesdi Nigeria, amma ko ɗon ha mi wato en Sada Abubakar Ganye hanko joɗi fassitir habaruji hande. To madalla, jotta bo nda ɓurduɗi nder kubaruji ɗin. On nanan himɓe hewtinta 13 on mayna nder waɗoɓe wankore wanyuki laamu lesdi Kenya ha gallol Nairobi. E to lesdi Niger bo hukuma en lesdi ndin on andini siwtare nyalɗe 3 ngam do'ango konanko en maynaɓe ha kippi ɗam yaari hakkunde kerol lesdi Niger e nanta Burkina Faso. E to lesdi Sudan bo hukuma sigordu hakkilanki ɓikkon majalisa mabgal duniyaru wato UNICEF holli wi'i ɓikkon peton ɗo habdina e weelo ha lesdi Sudan. Jonta kam da kubaruji ɗin ɗi fumaji. Rahotowol iga kampaniru sakordu nyebbam Dangote ɗo andina dow ɓe hewti nyifugo hite ummi ɗam tokki ɓawo fettande fere ha wore nder paali sigorde nyebbam maru hande alarba ha gallol Ibeju Lekki. Hande fajara on ni ɗum nani wankore fettande nde ha sakordu nyebbam Dangote wonde gallol Ibeju Lekki ha diwal Lagos. Seni nder andinore ɗam ɓe wurtini tama Total X andirango Twitter ɓoyma wolo be ɗemgal kampaniru Dangote Anthony Chejina andini wi'i ɓe heɓi lawol fadduki hite ɗum nangi e ton ngam majum ko ɗume hoyni wargo jonta. To siftiran no ni ha asawere ɗo on Aliko Dangote mo latti kanko on jagorɗo kampaniru sakordu nyebbam Dangote o tumi waywoyɓe iga lesɗe yasi be dabare haɗuki sakordu nyebbam mako huwugo nonno mara haje ɓe o wino ɓe ɗo dari ngam yi'ugo ɓe taɓɓi kala lawol heɓata jahal yeso kuɗe mako ha sakordu nyebbam mako ɗam o waɗi kesum. E ton lesdi Kenya wonde funankere Afrika himɓe hewtinta 13 on mayna ha gallol Nairobi nder waɗoɓe wankore wanyuki laamu lesdi ndin dalla ɓeddari cede jomorli ɗum laamu lesdi ndin waɗi les ardugal ardiɗo lesdi William Ruto. Himɓe ɓen ni ɓe taari jawleru majalisa didaɗi lesdi Kenya wonde gallol Nairobi ha ɓe fotti benanta police en aynoɓe ma'adi majalisa kan ɓe habdinta faddugo ɓe iga dabare ɓe watta je nastugo nder maadi jawleru majalisa en ɓen. Rahotoji holli wi'iki ɓoymani ɓiɓɓe majalisa en ɓen wurti iga maadi jawleru maɓɓe fa'ago nokkure wonde fere heddidaɓe. Derken ɓen ni ɗo ardina wankore on ngam ɓillango laamu lesdi ndin dow ɓe dasita hala ɓeddari cede jomorli ɗum sawi nder didangol ɗum ɓe yerɓani ɓiɓɓe majalisa en ɓen. To heɗitoɓe kubaruji ɗin ɗo warna on iga Radio Kode International wonde gallol Abuja lamorde Nigeria. Hukuma en lesdi Niger andini siwtare nyalɗe 3 ngam do'ango konanko en lesdi ndin hewtinta nogas ena ɓe lattaki konanko en maynaɓe nder kippol bononde en yarani ɓe ha dow kerol lesdi Niger ena Burkina Faso. Andinore iga hukuma en rento lesdi ndin ni andini wi'i bononde en wakkiɓe balmi on ukkani konanko en ɓen ha gallol Tasiya wonde kerol Burkina Faso enanta Niger. Kippol ngol ni bari konanko en lesdi ndin enanta wonnuki ba'anteɗi maɓɓe ɗiɗi nden wargo jonta ɓe yerɓi ɓeddari konanko en fa'ago nokkure nde ngam faddago ko yahata warta hakkunde bononde en enanta konanko en ɓen. Mobgal bononde en jihadis ni neɓi ɗo yara keppi hakkunde lesɗe Sahel ɗum hauti benanta Burkina Faso, Mali enanta Niger. Ko waɗi konanko en lesdi ndin turti ha duuɓi ga'enji ɗo hawtande e tuccinki laamu ha lesɗe ɗen
ngam dalla tumaje ɓe wonnata ardiɓe lesɗeɗen be yebare kuɗeren to lesdi ndin ko waɗi bononde en ɓen ɗo ɓedda ƴukkanego ɓurna nder labbaje enanta galluje lesɗeɗen. Haɗo bo horejo hukuma sigordu hakkilanki ɓikkon ngu majalisa mobgal duniyaru wato UNICEF Catherine Russell holli wi'i to hosai jabruɗe talabi kanɗi lesdi Sudan tammi yollugo nder masibo welo enanta sonde ko nyame hakkunde ɓikkon peton ha lesdi ndin. Catherine Russell andini wi'i konu dogginte ha lesdi ndin ni ɗo nder ko ɓeddi wonnugo koɗume e lesdi Sudan lattake wakkere konniyanko'en ɗiɗon lawliraɓe siyasa on ɓeddi layego ha ɗum yotti no woni jotta. Warugo jonta ni hukuma UNICEF andini dow ɓikkon peton hewtinta miliyon 9 kamɓe on habdinta be welo ɓawo ɗon fahin himɓe lesdi ndin ma hewtinta ukke 70 tammi rellugo ko nyame ha ɓadima ɗo. Tun iga lewru Afrilu rowani on ni hawre turti hakkunde wakkere konanko'en ardiɗo lesdi Abdul Fattah al-Burhan ina wakkere konanko'en RSF Hamdan Dagalo andiraɗo Hammeti. To heɗitoɓe fuya fu ɗo min gaddi ragare kubaruji duniyaru igasar radio Kode International wonde gallol Abuja lamarde Najeriya. Jotta kam hami lorna on enanta suudu cakol kubaruji meɗen. Sato Bakar Ganya yettama ardiɗo lesdi Najeriya Bola Ahmed Tinubu yalɗere jonde jaɓugo rahoto ɗum wowi jonde kala asawere fu ko ɗume ɗum doggini e jonde nden asawere nden. Umar Aliyu yalɗere jonde nden nda rahotowol mako iga sare gwamnati lesdi Najeriya wato villa. Majalisaru dogginki laamu ha lesdi Najeriya wato Federal Executive Council waɗi jonde les ardungal ardiɗo lesdi Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Bana ko wowani minista en be ardiɓe hukumaji rento lesdi ndin fuu hawtade be sakatarejo gwamnati mobgal lesdi wato Senator George Akume njaliri ha hawrinde man. Non bo jayndiyanke'en ɗaccama ha fuɗɗam jonde majalisaru man amma iga ɓawo ɗum umri jayndiyanke'en man ngurta ha ndu waɗi jonde nder sirru. Ɓawo timmingo jonde sirru man on bo ministajo sakol kubaruji lesdi Najeriya Alhaji Muhammad Idris ardi minista en woɓɓe 6 ngam waɗango jayndiyanke'en ha faada jawabu dow ko majalisaru man fottini. Aran ministajo sakol kubaruji Muhammad Idris wi majalisaru man jaɓi ɗareji fere-fere 39 ɗi tefi dungayere majalisaru man ngam doggingo kuuɗe. Majalisaru ndun bo hokki dungayere waɗugo kuuɗe ɗen fuu. Nonnon bo Muhammad Idris wi ɗum waddi ɗerewol dow ko larani ɓesdango huwoɓe ceede albashi wato hetuki njobdi lewru ɓurdundi famɗuki andiraɗum National Minimum Wage. Amma Tinubu tefi kamgol walline ha saito ɓesdi dawridal be ɓe ɗum larani wato gwamna en diwe be hukumaji pamari ha lesdi ndin. Ha ɗo kadi ko wallingo ɗerol man holli gwamnati ɗo dasita kosɗe hedi ɓesdango huwoɓe ceede lewru. Nda Muhammad Idris. As far as the issue of the new national minimum wage is concerned, the president is not paying lip service to that. The president takes this very, very seriously. And I've said it... Do kolarani totingo njobdi albashi wato national minimum wage ardiɗo lesdi jogitirai ɗum be wanyo. Ko sali mi andinino do ardiɗo lesdi be dogginoɓe gwamnati mako fuu wanyai bo wanyata ɓesdango huwoɓe albashi. Mi yiɗi ummatore Najeriya fama ɗum.
komin bi'ata haa ɗo woni dole ɓesdari ndin laata nde ɗum wawata yoɓugo, na ɓesdari ndi nastinta lesdi Nigeria nder ɓilla ngotka. Ardiɗo wi ndarten ɓesden dawridal be diwe be hukumaji pamari hawtade be kompaniji joɓoji huwoɓe ngam ɗum laranai gomnati mobgal lesdi tan. ɗum hunde on ko larani jobdi dow kuuɗe fuu ha lesdi nden. En andi ha yake dawridal hakkunde bakkeje ko ɗum larani gomnati wi hokkan naira 62,000 amma lebo sali. Fodde ko gomnati darna darnde dow ko wawata yoɓugo ha yerɓana majalisaji lesdi ɗo ngam nastingo nder didaɗi lesdi, dole o ɓesda dawridal dow majum. To engage further so that we have a new national minimum wage that works for Nigeria. I think this is what is very important. Minister Jokitama waddi ɗareji ko memo tati. Ɗereji bo ɗi tefi dungayere sodango hukuma faddowa hutinirgo ko sorrugo moɗetekon karminakon wato NDLEA. Bo ɗereji tati ɗin fuu heɓi dungayere. The first one is the procurement of 33 Meccano Maxos. Ɗerewol arandewol tefi dungayere hukuma man ngam sodango NDLEA motaji 33 ɗi kompaniwa Meccano tappi. Motaji bo kutiniroji be hendu gas. Ɗerewol ɗiɗaɓol bo tefi dungayere sodango hukuma NDLEA kare kutinirɗe be balmi dow ceede America $1,442,2. Ɗerewol tataɓol bo tefi dungayere sodugo dardirɗum wato skana guda 2. Gotel ha airport Lagos, gotel bo ɗum tiggan ha airport Abuja dow ceede naira $985. Iga sare laamu lesdi Nigeria, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV. Minon ka wala ko impoti min biya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hore meden, Allah wallu demgal fulfulde be pulako. On bawai heɗitago taskaramji Kode Radio International dow matotral internet www.koderadio.net ko Radio Garden. Da taskaram dingiral rewɓe ka Radio France International RFI fulfulde hocci teddenga hawtade Kode Radio International. On jarama dingiral rewɓe Minati Diallo. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde bisimilla mon e yewtere men dingira rewɓe dow RFI fulfulde. Toɓɓere yewtere nde hannde ana haala fi alhaali darnde rewɓe e haɓugol e basiji gonɗi e yoga e leyɗe men Afrique. Eɗen andi duuɓi kewɗi joni yoga e leyɗele ɗe hertamoyaɗe Sahel ana gondi e caɗele rafidenago. E ɗi duuɓi cakitiɗi wargoji kewɗi gaɗama e gure ɗen leyɗe Sahel. Nate videoji kewɗi ana kollita ɗi fitinaji gaɗeteɗi e gure ɗe kañum e fewde e rewɓe e sukaɓe. Ɗum laatike sababu e gugol milioji yimɓe e nokkuje muɗum e nder ɗe leyɗe Sahel e wi sandu fedde adnaru oni daranidu egguɓe Acher. E jonde nde eɗen gondi e Absa Diallo horejo fedde noddirtende foyer des femmes wonde to Burkina Faso e wallude kañum e ɗowtude rewɓe egguɓe e nokkuje maɓɓe saabe ɗi boneji. Koɗo men e yewtere nde ko Fadimatou Bakary jeyaɗo Cameroun omo gollida e pelle daraniɗe wallude rewɓe nder leydi ndi. Yewtere nde joɗike bisimilla mon e heɗade. En puɗɗiran jaɓɓade Absa Diallo horejo fedde foyer des femmes to Burkina. Mi jowtima Absa Diallo. Mi salmini tolu baba. Ko adi fof holno alhaali rewɓe ɓe worri e sahaaɗi fitinaji to Burkina Faso? Gonga min fu men yi Burkina Faso
to leydi Burkina Faso tampi sanne. Fuɗɗere saɗɗaaji hewtatano rewɓe. Worɓe tan mbareteno le gureji men e worɓe tan dillanno dogganno. Mais hande ka min yii ke fayi rewɓe yoppataake. Woɓɓe warete, woɓɓe adete, ittete. Donc saɗɗaaji o fa hande le rewɓe woni sanne. Ngam min yii du o rewɓe e sukaaɓe. Par ce que debbo dillo doggoka adan sukaaɓe makko min yii e arande nokkure goote tan rewɓe dillanno. Leydi Burkina Faso o leydi Sahel nokkure to fulɓe heewi. Nga hande ka nokkure fuu yimɓe riwete komin yiyata du wona si goto tan wona fulɓe tan. Donc Burkina ka haaɓe na woodi hen woɓɓe na woodi hen. A haali a wi rewɓe ana mbare e lebbi ƴaɓɓiɗi ɗi jaati fijoji kewɗi kolliti rewɓe dogoɓe bambuɓe sukaɓe muɗum en mbarama. Yalla hande holko saabi feyi rewɓe e sukaɓe muɗum joppatake e ɗi warnguji holko saabi ɗum? Minen kale hakkilo men arande wo yimɓe ladde tan woni no ley hamnene francire groupe armé terroriste. Nga hande naatuɓe ley hamnene na heewi. Burkina Faso yimɓe wiyete ke VDP volontaire de la défense de la patrie. Ɗum won civil hokkaɓe malfa walla leydi Burkina Faso. Namin andi du ke laamu du yimɓe laamu na woni ley hamnene. Aranne rewɓe kam mematake no yimɓe ladde so ɓe ngari ɓe haɓa e worɓe tan no rewɓe na renino ɓe waratake. Mais hande fay goto yoppatake. So ɓe ngari ley gure ɓe waran ko ɓe heɓi fuu wana suka wana debbo reedu fay goto yoppatake. Saabe hamnene hawniri yimɓe fuu woɓɓe warata rewɓe mais VDP yimɓe ley laamu sendata so kamɓe ɓe ngari tan ɓe waran yimɓe fuu ley gure. Saabe ɗum minen kam min yii hamne Burkina Faso na tiiɗa yaade wara du faa ɓeedo ɗum wiyete violence heewan ley atako min yiyata balɗe ɗiɗi ne a holɓine sande du. Jonin en cilmila Fadimatu Bakary mi salminima Fadimatu. Umi usi mi yofni on. Aɗa dari e alhaali heɓugo rewɓe darnde muɗum en e fannuji kewɗi to Cameroun. Landal ngal woni holko woni jaatin darnde rewɓe e ɗi basiji gonɗi e yoga men leyɗe Afrique herta moyeɗe Sahel. Non mi foti go ha kuugal malla en fati en wiya bannin daraja debbo ha tabitingo hoolare e de'ende ha nokkure ɗon feere e ɗuɗɗum masitinta en andi rewɓe ɗon mari babal tilimgal gal wakkere tabitingo de'ende ko ngam ɓe hokkataɓe boliɗe non bo ɓe ƴownataɓe anjeɗe ɓe hosata anniyaji. Aran mani foti mi wiya debbo foti hutinira babal ngal o mari nder iyalu ha nokkure je woni ngam o hoytina ɓaysata sul'otiral e sawrotiral hakkunde ummatore no ɓe narrita fite ko ɗum ɗummina fitinaji. Yalla a e hoore maɗa hande so en ƴeewi no basiji ɗi gorndi yalla rewɓe jaatin ana mbawi waɗude hen juuɗe maɓɓe e koyɗe maɓɓe. Ala non bana ha nokkuje men wato en foti en wiya wa caɗɗo masitida ngam ɓe rewɓe wala babal tilimgal ha nokkuje ɗe ɓe hosata anniyaji e non bo ɓe hosata dabareji ngam lornugo de'ende en ɗon laara ha babi man feere rewɓe wato kugal maɓɓe nin ha saare ɓe soro ɓikkon non bo ɓe laara wato dabareji ɗi yeɓe foti ɓe hutinira nder ci'e ngam ɓe tabbitina de'ende gal ɓikkon maɓɓe amma ha babe mawɗe ha gomnati e babeji goɗɗe rewɓe wala babal en fati wi ko bannin ɗo e non bo ɓe ƴonata ɓe jur ha hosugo dabareji sinni ɓe juutugo jamanu en ɗon laara kawte rewɓe kawritirle rewɓe ɗon haɓa min wato no kamɓe fuu ɓe nanana ɓe non bo ɓe wadda wallinde maɓɓe ɓe ɗum ko yetta bana plaidoyer e dabareji goɗɗi. Wartude e ma Absa Diallo e miijo maɗa yalla saabe rewɓe ɓe kewa nokkuɗo dabareji ɗi ɓamete kañum e wayde maɓɓe hewude e kono ngu woni sababu fitinaji gaɗeteɗe e maɓɓe e ɗi boniji e nder leydi ndi. Oui, min andi ke rafi janɗe rafi andan woɗa nokkure fuu wona Burkina tan. Saabe ɗum minen kam min miili ke hooreɓe leydi men hani darugon noy ɓe waɗata fa uddita ɗum wiyete centre de formation wona janɗe tan neɗɗo biltoto ley majum golle juuɗe mo janggay na nafa jomum ɗum donc udditen fa heewa nokkure fa ekkiten golle rewɓe men kaɓe men ɗum wallata ɓe jango na min batida e maɓɓe sande min holla ɓe du sukaɓe maɓɓe
janga to rewɓe heɓay janɗe ɓe sukaɓe ɓe kamɓe ka tilay ɓe janga ɓe nafa jango suudu baba. Hoɗum hani latade darde rewɓe hande e Burkina Faso ngam sakkade walla fanɗinte ɗi wargoji e ɗi basiji nder leydi ndi. Hande ka minen komin hokkata dagono tiddinore ta rewɓe jooɗo kamɓe tan kanko tan e sukaɓe makko ɓe ɓaɗɓata ko yimɓe to an tan seme ma ɓuytoto do ɓato yimɓe hawnira to yimɓe no woodi to golleji no woodi ɗum na wawi nafugon debbo doggo wara ley saare komin waɗata sanne du sukaɓe rewɓe jangoɓe joɗɗinan baale ful fa ɗum wiyete communication de masse haala rewɓe heewa min holli suudu baba min holli andunaru fuu ɗum e woni saɗɗaji men minen wawi heɓugon ɗum wiyete solution balla mais so min haalay e famatake no minen holla rewɓe sande e haalo ta hulon haala par ce que haala nafata jango so on haali so min waɗi organisé fa wooɗi min wawi heɓu on sembe fa minen du dane min ɓatto e ɓanno sanne ɗum won komin waɗata Burkina ka. Fadimatou Bakary yalla rewɓe ana gollida e laamuji leyɗe ɗe e alhaali ɓamugol peeje e ɗi basiji. On wi wato rewɓe ɓe ƴonata rewɓe ha babbal hoosugo anniyaji ɗon majum ɗo e no hani kam wato rewɓe majum ɗo ɓe hawta ngam ɓe hoosa anniyaji tilimni feere goɗɗo kam fotay huwa debbo feere mum foti ɓe nananta ɗum amma to rewɓe jur hawti nokkure ɓe waɗi hawritirde e non boya ɓe tiiti mawɓe ɗon majum ɗo hokkan ɓe sembe no ɓe nanana ɓe kamɓe fuu e hokkan ɓe retira darajaji goɗɗum feere no ɓe ƴoniraɓe kamɓe bo ɓe wara ɓe hokka wallinde maɓɓe ha tabbitingo hoolare e nden bo nde kamɓe latti dada ci'e e nonnon bo kamɓe woni nder pattule kamɓe woni ɓe ɓikkon majum ɗo ɓe foti ɓe lowa ɗum wato dabareji woɗugo gondal e wo'itingo gikku mum e wondugo ɓe ummatore daga soro ɓikkon daga ɓe pamaron wakkatire man ɗo ngam ɓingel petel ummata wato ha warta mawɗo e nonnon bo to ni o mawnidi ɓe gikkuji boɗɗi o andi wato bandiko mako o andi bo gondal ɓe ummatore ɗum wallitan ha tabbitingo de'ende ha nokkuje men. Holko woni noddago ma fewde rewɓe tawaɓe e caɗele e anniyiɓe waɗude juuɗe muɗum ngam timminde basiji gonɗe leyɗe maɓɓe ɗen? Komi wiyata rewɓe nin wato ta en wiya ɗum laarana men ta en wiya ɗum laarani gomnati ta en wiya ɗum laarani worɓe wato enen fuu en no mari babal tilimgal ha nokkure e nonnon bo enen fuu en foti en wadda wallinde men ta ko moye ta rewɓe jooɗa lumbidira juuɗe ɗon rena ko woɓɓe waddi ngam batte kaɓe e soyde de'ende wato ɗum rewɓe ɓurda yidugo be saɗirmaji majum en laara ha bakkeji feere nokkuje ɗe fitina woni ɓurna fu ɗum rewɓe ɓiɓɓe rewɓe yiida be batte majum ngam majum haɓɓe je tabbitingo ende laarani to goto fu e rewɓe se en haftayda en bo en haɓana nokkuje men no en lorna de'ende. On jarama Fadimatou Bakary e Absa Diallo. Mi yetti on Usek. Fofo miɗo yetti Suudu Baba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde onon du on jarama e heɗade kañum e tawdede amen e nde yewtere dinguira rewɓe oɗon mbawi heɗitade min kikiɗal albare na e dow loore amen wiŋaji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR/ dudugo jimbal isijo kala leje dille roji dajo Parodi kawul mutta kullo yo kullo yarama an kullo ali barka ma kullo yarama an kullo bismillah ma kullo yarama an kullo ali barka ma kullo yo kullo yarama an kullo ali barka ma kullo yarama an kullo bismillah ma kullo yarama an kullo ali barka ma kullo Mbadi kullo ni wartammi in cesan fulɓe o weltammi la ñarorde ɗe mbartammi weltammi ndongo yiɗi pullagu la ndongo ihon kullo ali barka ma kullo yarama an kullo bisimilla ma kullo yarama an kullo ali barka ma kullo yo kullo yarama an kullo ali barka ma kullo yarama an kullo bismillah ma kullo yarama an kullo ali barka ma kullo
fulɓe ngol wulnama ɗemgal ngal wiyongal halaka mi woni garantile nyongol ɗode mi walli mi wajo bara kersire ko gondon min mi hersirta ko gon salaki wutema on bo moddani wutte amma ɓurani mi wana jama jama wutte amma ɓurani mi wana jama pullo yo pullo yo pullo yo pullo jarama an pullo ale barka ma pullo jarama an pullo bismillah ma pullo jarama an pullo ale barka ma pullo pullo yo pullo yo pullo yo pullo jarama an pullo ale barka ma pullo jarama an pullo bismillah ma pullo jarama an pullo ale barka ma pullo we tente tente oro fulbe ke we tente tente afri kaurani ko endam pulagu papa moni de manje utem pulagu yo pullo yo pullo yo pullo jarama an pullo ale barka ma pullo jarama an pullo bismillah ma pullo jarama an pullo ale barka ma pullo pullo yo pullo yo pullo yo pullo jarama an pullo ali barka ma pullo jarama an pullo bismillah ma pullo jarama an pullo ali barka ma pullo chup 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 leñol fulɓe ngol wulnama ɗemgal ngal wiyongal halaka mi woni garanti leñolngol ali barka ma pullo ko wecciri nyale nyale le fulɓe ko wayde olade nyale munge kala liɗi dilli nderoji ndajo ɓornadi kawujande baba waranoɓe liɓi ɓe ko fulɓe waranoɓe mali ɓe ko fulɓe waranoɓe guine ɓe ko fulɓe layango nabi yeru munno heddi en ngala wallaɓe ngala jingoɓe wara jawen koye men e jawnaki wara kuren koye men e kurnaki pullo yo pullo yo pullo yo pullo jarama an pullo ali barka ma pullo jarama an pullo bismillah ma pullo jarama an pullo ali barka ma pullo pullo yo pullo yo pullo yo pullo jarama an pullo gama antan burdumi sabu maɗa mosumi giɗo an anjangnimi ko toye an hay ɗo fu min gaddira gare taskaram jaminɗe hannde moƴƴitinɗo taskaramji hannde ahmed arab aboubacar azare kawtuɗo taskaram jande ɓiliɗi al amin giɗaɗo jada min mouhammad aboubacar boko suya to mbalen jam ɗaliki darkima aa mi ay mami de ata barki Allah ta dala gite amde e delluma hala maɗa tan heƴi momta gonɗi ganyuɗi itta mettuɗi koɗɗimi hum shafiji gannuɗi ɓernde amde e jallami mi subima rewɓe fuu ngam amoɓi ko gimmi fuu yidde jaggi ɓandu fuu hayce ngal eno nawri fuu jaggata kam ɓandu fuu diga nyandere bottuɗen natuɗa kam ɓernde nden laamiɗande nde rimni nden goɗɗo wawa heɓde nden ɓernde an tam jagginde accumo sukitata faɗɗam ngam to belɗum duuɗi faɗɗam gite matan teddaniyam nde iraymi e nunde matam jomirawo ɗalda en tan ngam majum waɗɗima min mi ɓoydi e yiddema nden mi yetti kuuɗema ɓernde am ɗon yiɗuma rawɓe duniya muññita yimre haaɗi warkiɗo
kellanemo min duɗo marɗo